Juhaali ko tawi kon daraniiɓe pelle dawro ɓurɗe mawnude leydi ndin wallinno ɗereeli mun ɗin. Ardiiɗo on fewndo ɗo Alassane Ouattara yahanno hoore makko wallinoygol ɗeri makko ɗin e innde fedde makko nden RHDP. Ko wona non kadi jaagorɗo kiɗɗo on Pascal Affi N'Guessan e innde fedde makko FPI. Hattaali ɗon mojobere MGC nden ko hooreejo mayre on ɓeyngu lanɗo kiɗɗo on Simone Gbagbo wallini ɗeri mun ɗin. E baŋŋe pelle dawro lunndiiɗe ɗen, PDCI e PPA-CI felliti tabintingol toɗɗaaɓe maɓɓe ɓen, Tidjane Thiam e hooreejo kiɗɗo on Laurent Gbagbo. Hay fii ɓe ɗiɗo kala ɓe riiwano ka ɗeri suɓotooɓe sakkitiiɗi feññinaaɗi ka lewru jeegowaɓuru yawtundu. E baŋŋe dartorɓe innde mun ɓen, koohooɓe lolluɓe e leydi ndin ɗuuɗuɓe anniyike taweede, wano sarɗiyankeejo on Antoine Assalé Tiémoko e prefeejo kiɗɗo Abidjan on Vincent Toby Irié e Jean-Louis Billon mo mojobere Congrès Démocratique suɓi. Kono nde oo ɗoo wallirnoo ɗeri mun ɗin, fedde nde o jeyaa e mun nden PDCI RDA ittuno mo e darnde makko e nder fedde nden. Juɓɓundi CEI ndin naɓay ɗeri ɗin ka suudu mawndu sariyayankooru Conseil constitutionnel, habbaandu no taskii ɗeri ɗin, yaltini inɗe darotooɓe ɓen ñannde 10 lewru arayndu. Abdoul Aziz Diallo, Abidjan, RFI.